télé o gandanɗa hoore ma ina waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji ɗi bindaɗi ɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kalka naati mbawa yebde ɗum tawa bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Aya Uppidi TV moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men en jetti seramɓe men en jetti hilifaɓe men aɗo hande noon eɗen ɗo jomiraɗo subahanahu wa taala hokki en hande kadi jottaɗo ɗo e plateau Uppidi TV yewtude bandiraɓe ganduɗa wowɓe hettade Aya Uppidi TV en jetti Hammadou en juule rasulullahi en jetti ganduɗa bandiraɓe wowɓe heɗade wowɓe darde kono kadi en duwnima ɓe ganduɗa wonɓe hôpital uji ɓe cellande Allah hokkataɓe jaam kono kadi en duwnima ɓeɓe juuɗe mumen bencita mbaɗa caggal en duwniɓe nde Allah hokkataɓe yaltude jaam beele koɓe mbanno ko Allah hokkaɓe haqqillaji goɗɗi ɓe mbasa wattude ɗum noon hande kadi en beltima en dañi fartande mawɗo gam joddade ɗo hande e debbo Dimo Danejo debbo pulo ganduɗa ganduɗo ko waɗata ganduɗo ko yahata ganduɗo ko haalata ganduɗo ko jimata debbo jontaɗo hande ganduɗa coyneteɗo e nder jamanu muɗum hande ko on hande bismuɗen ɗo holon debbo woni nalanke nanaɗo woni donɗo jimiri cattuɗo jimiri tawɗo jimiri woni Fatim Samba Diop so wiyama Fatim Samba Diop wiyetake holo on debbo mo ganne jurbaji Fatim Samba Diop min calminima min juurimama onon ɓiɓɓe fulɓe Fatim Samba Diop e salmini ko assalamu aleykum bandirawam onon ɓiɓɓe fulɓe funeɓe Fuuta koye juurino kon assalamu aleyka Fatim Samba Diop naate e galle he mi salmini kala ɓi pullo biyo mbimi e wimami kala ɗo mbawɗa wonde eno gonirɗa mi werti juuɗam ɓe mi ñaguimama yaafuya min mi yaafima mi salmini goto kala inde muɗum e yettode muɗum Tidianiatou a salminama a juurama Fatim Diop a salmitama a juurama ɗum noon ko jiiton ɗo hoddu weldu ganduɗa yarude setene arda jaam ne naatay e noppi meɗen o ɗum woni ko Barou Sall ganduɗa ko nalanke nanaɗo ganduɗo ko waɗata pewɗo golle joguiɗo hoddu ndu hano hannirta ni ko kanko tigui en jettima o toon banggue Fatim Diop bisimilla ma e Uppidi TV a yiɗama yeede ɗo guila hanki taw wona hande nde wonnon ɗo ko galle ma ɗum noon so hornoɗo najo bismima gandanajo hani waɗi ko foti Tidianiatou mi weltima hande mbaɗa dañi belemma ene mawnoyam saabu ko soynantono so sami heewi ko heɓɓede ɗum ɗo hande mbaɗa wawi wiide ko koddanam du fe kosamam saabu koko jinnomi mi dañi ɗum hande deke ko belemma tan dañmi hornoldenajo e gandonajo e Barou Sall ko Fanaye Ndoro e galle Allah ɗum noon so Allah rendidinino yeehi ha wiyama Fanaye Ndoro e galle Allah deke ha ɗo ko galle Allah en denti ɗo mbawaten tan ko dañde belemma hande mbaɗen yo wel yo wul horo ɓuuɓu fina dorpa ɗum noon ɗum ciftine ɗo e yesso haalirde he ko sehil moon guiɗo fullo kala Tidianiatou Sarr debbo mo hornodde Sarr ñang pali baye Boubou Jeeri heddorango e molarago hersi Allah yiyedeɓe ko on tigui arti ɗo kadi yewtude moon ene wadde moon kadi no wawno waddude moɗon Fatimata Fatim Diop gartame ma tan namdotomi ko hol gonɗo Fatimata Diop holto Fatim jeeya Fatim Samba Diop ne jeeya ganno e jurbali tako palel dane maayo wela ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe ko ɗon mbotu dasa leydi muɗa ko ɗon babam jeeya en nenam mi wiya Kumbayina ñagne jeeya gollere kolli buɓel sare somo welama mboɗo wiya koyngal ngala ko law Samba lawa mere ngal ga ko damga e ley munna ko ɗo Fatim Samba Diop jeeya Fatim Samba Diop ɓooyi ko fuɗɗi yimde malla eyyi Fatim ɓooyi ko fuɗɗi guila jibina tan koye jimiri woni kono fuɗɗi yaltinde album ko 2005 mbanmi démarré album kono mi fuɗɗima hen kay guila ne jibinami battumi hakkille pammi nden puɗɗimi lesso mi yejjitani Fatim Samba Diop nde jaltuɗon album premiére nde jaltuɗon nde wiyete ko Funeɓe Fouta no woti onon badduno album ngaji mum premiére joni noon yiyama ko an tan goto yahata funere ma yiyaka hen ɗum holno way kono min jimi ƴewallahi serdude adoɓe goram cuuɗi mbawi serdude adoɓe mare Maymuna anna nana jeeri ka ja nana waalo debbo ma fijay suudu yaay mum ha mawna ine daralayo goram muley bawi no
debbo ala jatti wodi ko do wali rewbe sernat dum en ko ciudi o yara se fay o yara se fay ga serni bin tan ko ciudi jom gallam ne yidi ene jabi bodo wada kanko jom galle makko yida wi o popi tan serni ko wana haydara eyyi ko non tigi Fatim Samba Diop don laabi dum non dokka min dande welne nde jokken golle bordu sam jeha e ndelat jeha Eso. sakataɓe naati Allah e ladde e jeerani yallah hokku koɓe jilto koɓe gartire e dow jamɓe taw kadi rewɓe ɓe ene kiisi kañum sukaɓe ɓe fof Fatim Samba Diop yimɓeɓe beltima pulago ngu kadi weltima a waɗi no gawɗa wadde ni machallah Fatim Samba Diop mbiyam namdotomami joni beele a meeɗi ɗannade caggal Sénégal a haali mawɗo kono ko Allah waɗi fo yaran ko ɓuural Fatim Samba Diop meeɗi ɗannade nde kaseɗa men yalti 2005 min jeehi Maroc to min gadori Afrique centrale o kam min liggini Congo en Gabon en Afrique centrale o Togo en fof min jeehi kono ko heddi ko haaleraki yontani no jotti yombo ko jolfo wi ko kadi mboɗo yettira ɗum Allah nde wonno mi anda ko Allah haɗiri wonko Allah ne hatma sa sunima hen anda ko wonanma nder ɗum noon kala ko tottuma jaggu nanga e Allah ganda ko ɗum Allah foti yata ko ɓuural saabu jondam ɗo nde nimsa ala hen ko soynanteno dow ko fo ene dañeɗo ndeke yaademi e jooɗademi fo mi rendi fo heyam hanki mboɗo wayannomi yahani haɗi tagui ɗin bojji ko kumpa nde wonno kala ko kumpeɗa aɗa yiiɗi humpitade holko ɗum woni kono hande mi wayani ɗum nde wonno yaade ngabbude tellade fof ko yiletono ko sa dañi ɗum yettere Allah ɗum nan ɗo wadde mboɗo yetti hen Allah ɗum noon en jetti Allah ko foti ganduɗa ko noon neɗɗo no kalko ɗo Allah wanma aɗa foti yettude ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala nde wonnoon kala ko yonti weɓe ko noon tigui mbiɗa Fatim Samba Diop yiyama ano musique ma ɓuuri abbotade koye ganduɗa musique men cosaan holko tagui ɗum ɗon ka yiiɗa wadde musique paccal paccal o walla ko ɗum ɗon tan welma neɗɗo fo e lowdi nde Allah loowe muɗum kadi eno Allah hokkiri ɗum
Allah ne hokki mi gere diri mboɗo yettira ɗum Allah omo hokki mi wonde fuutanke ko ɗon jibinami e Dakar clinique ñaaɗo ɗo Pikine ɗo ko ɗon min jibina ko ɗo min mawni ko ɗo min nehi somin jeeyi Fuuta min ɓurata toon hitande ɗum ko somin ɓooyi kono hay wolof mi wawa ande wonno Allah feccanani mi on banggue gandumi ko Fuuta jinmi ko ɗum woni e ƴiƴamam kadi tawmi ɗum koye galle jinnabam kalta ɗemgal gongal sowona Pulaar min neha hen min mawni hen min goni Fuutankoɓe e nder hen kadi mboɗo yettiri Allah kadi min komi debbo africain tan gila dow ha less min komi africain naturel kadi mboɗo welti hen ko Allah waɗiri min henno ko neɗɗo koko yiiɗi ko dañata ko ɗum ɗo Allah hokkimi ɗum ɗo nanggumi te mboɗo welti hen tigi laaɓi Thiaba Fatim Samba Diop ko neɗɗo sempa hewani yeede ɗo mbaɗɗa cakka hewani yeede ɗo mbaɗɗa maquillage ɗum ko lumatan malla ko nde min mbaɗata clip Korka Diallo de won nodduɗo min caggal leydi adana won wiyoɓe ko basal ɓe ngala ha goram ɗum nden yurmini dokkenɓe ɓe ngala ɗumaɗi ɓe wadde nde min mbaɗata clip Korka Diallo de woodi nelduɗo men France o wi kam Fatim Samba Diop min noon image am o mboɗo yiiɗi cuuɗo ɗon hen mbayon ni mbaton ni ko noon jiɗirmi mbimi hatte no jiɗirɗa ni noon waɗirte o neldi min oruji ha wayno leydi min e funeram kala jebnoɗo min clip Korka Diallo yi emin mbaɗi jeeyi salon emin mbaɗi misoraji e foof ñande hen neeɗi ñande hen wayri saabu nde min jibata nde min mbayi kono tongaɓe ne wonɓe gore ni min donki tan fiɗɗirade nde min paari hen ko nden min cirti hen naturel ko ni Allah waɗiri min sa totti kam ne mi hokkat mi sodata min jimmi ko wutte moƴƴo kala mono hokkam yo kam wutte moƴƴo e fano moƴƴo gas ceerno kam bawi ɓeyde fof mi yiiɗa ko ni Allah windirim ko noon tigui Fatim Samba Diop ha joni kadi eɗen jaada makko hokke en dande makko welnde nde bawru dusam jeeha mbaɗen no gowɗen wadde cey ba jokken cotten ceɗen jaren yontaɓe jokken cotten ceɗen jaren yontaɓe woyyoma baba galle woni jontar hayoma baba galle an kandan hey yow hege ɗon kayo ɗum woni jobari ma woyyoma baba galan kandana hey Abou Diobe Dawdo Moussa Dia ƴette onon jeeyi askay koni Allah walli baba yo hari ballon baba Allah walli baba yo hari ballon baba mbimi dukoji e sippiroji hari ballon baba yewti ke ngorne yo hari ballon baba Allah walli baba yo hari ballon baba hey baba gal ko jomom ñaagi mi amani tokko baba galle yamo yardade koni baba galle yamo yardade hayo pam sukaɓe yamo yardade baba galle yamo yardade woyonda dori yo yamo yardade hey o soodi ñalande o ñawdi ñalande gorko mo weedu boseyaɓe ñawdi ñalande
woodi a mofti ngaluma yo haalama haale wawa wonde Seydou Diop Fatima Diop yo Allah lubre e dande ma welde nde ko juuti judda hen ngati ɗum ganduɗa ko nafoore fuutankoɓe ko nafoore kadi enen dande ma en koɓe ngam jottade guiniɗo wiye Fatima Samba Diop jeeya ko ganno e Diourbali ganno e Diourbali woɗɗani barmati woɗɗani horndolde sare ñang ko ɗon tigui woɗɗani bakkulel e Ngore Maya ɗum noon en calmini dendagal fuutankoɓe kala ɗo pullo ɓiɗɗo Fouta nano dande Fatima Samba Diop welto en calmini ɗum en juurima ɗum ha joni kadi eɗen ciftina ko ɗo tan e plateau Pindi TV ha jooɗiɗen gam jokkidde golle e Fatima Samba Diop Fatima Samba Diop baba galle ne ganduɗa baba galle dowli suma baba galle yimɓeɓe foof beltima hen par ce que ganduɗa kadi ko morceau mo ganduɗa tindinowo morceau baɗɗo jangde kadi ko morceau mo ganduɗa baɗɗo important par ce que ko baba galle gurdam baba galle so yimama ne foti yimede baba galle ko tampuɗo guila e ganduɗa e rukkere e seedere ha yetti e ganduɗa e taniraɓe hol ide dokkuɗoma ha jimɗa baba galle hol ide garɗo ema ha jimɗa ide dokkuɗomi sa yimi nene galle a yejjitta baba galle saabu ko ɓeeɗo ɗiɗo goni galle ko nene e baba tagui galle wonde galle ndeke min jimi aliyatimu ko nene galle yima ɗon ko nene jara ɗon manta jara sa gayni nene a wincitto e baba saabu baba galle ko baɗɗo kañumne ha tesa hirande bottari waddi ko baba pinɗo fof ko baba ñawɓe ko paɗe ha baba ara fof ko baba ordonnance uji ko baba ɓe ñalla e bureau ji ɓe mbaala e nder ladde ɓe gona e guese goto fof eɗo Allah waɗi ɗum ɗo ene waɗa femel memel ne yiilo ko nawtani ɓesgu muɗum te so addi addanta ko ɓesgu mum raddanta ko ɓesgu mum ndeken daddowo ne foti ñaganede Allah yo balɗe juuɗe battane moƴƴe saabu baba galle ko dari ɗum noon kala ɗo baba woni kañum jeeyi morceau yo ƴetti baba galle en tan jeeyi goɗɗo ala ɗum noon baba ƴetti goɗon jeeyi baba en galle en yo ƴettu kañumen jeeyi ɗum noon Fatima Demba Samba Diop ko haala addata haala pleur bi noon baba galle tampere mum e nder galle joni ganduɗa rewɓe ɓe koɓe daddoto ko haɓe poti darade wallude baba galle ɗum poti darade wadde wonɗo jimmi mbimi sohnaɓe balle baba galle en saabu ndeke ɗo wulago jamma ɗaldetake goto baba galle ko tampuɗo ɗum noon sohnaɓe o kaɓɓo guto men ha tiiɗe ɓe ballodira ko juuɗe ɗiɗi coɗodirtade laaɓa hanki neɗɗo waɗa lacci tan faɗa e baba galle hande aduna change yo yimɓe change jaaɗa e jamanu debbo heeɗa banggue gorko heeɗa banggue ɓiɗɗo heeɗa banggue kala dañoɓe ndendina mbaɗa e galle he ko avantage galle yara e yesso ko noon tigui Fatima Samba Diop o saaha noon ganduɗa ɓurɗa wonde ko ganno e Diourbali fuutankagal ngal foof aɗa yi ɗum toon holno jiruɗa hande fuutankagal ngal e banggue fina tawa men o ene jokki ha joni malla jokkani toon to Fouta fina tawa meɗen ene jokki ha joni to Fouta e Kumbaru hande oɗo saaha ni mbaɗa wawi wiide ɓuurmi wonde ko Fouta nde wonno mi wima min ko fuutanke tan ko ɗum woni e jiijamam ndekere ko ɗum tan welatami saabu leggal ɓoyde ɗum e ndiyam wattara ɗum nooro hay somi lappima ɗo ene ittata min wonkam ki ko Fouta woni ko toon Allah waɗimi amma hat galle ma mbaɗa hen ne ha hen jawdi ma aɗa yiya famille ma pinguel dawi arti fo ene jofa e ma hande kala ko soynanteno gayna nena Fouta est ce que guese ɗe mbaɗama ñamde e yarde natti jiggede foof koye nder nokku meɗen he woni taganno yimɓe ne dogana Dakar ko won ko woni ga ko ala Fouta enen fof eɗen gandi ɗum gila e ñamele ɗe ha e foof hande kala ñamdu walduɗo mboɗo sikki ɗum ɓuuri hewde ko toon saabu liɗɗi maayi ɗi gawate koye maayo ne ƴeegnene ara hay so ɗini ga ene wiyete ko gueƴi ko ndiyam lamɗam enen ko belɗam ɗam lejumaji neno jardin ngaji neno roose a yahat tan itta mbaɗa e barme ma dépense ala haydara ala sa woodi deppisade ko lingu moƴƴu mbaɗa e barme ma ko heddi fo ala dépense ala yahat tan itta mbaɗa e barme ma ari komin miskineɓe komin fuurankoɓe ko ɗum Allah waɗi min tutto cosan to longere moƴƴere nen toon fof nen toon kilma ora serti kono heddi ko fone no fuur ken fuurankoɓe ne weeli hande machallah yo yaaru yes on keɗima wa diaspora on keɗimi Fatima Samba Diop ko haali ko Fouta ene mofti ngalu ganduɗa ngu ala e hadde hande foof eɗen ñama tamate kecce sabu ɗon ɗon petta ñamen fatat ñamen yiɗi kecce ɗum noon caggal bummiɗa ɗo na ɓuuri andude caggal makko goɗeɗe ko ɗum tirte wallahi ne woodi Fouta meɗen ne weeli ha Fouta men ne weeli duttoɗen Fouta men Fouta meɗen ganduɗa kadi hersinaki ala hersinaki Fatima Samba Diop ɓuure men Fouta ɗe on gonɗa mbeɗa sikka yahata walla tourné e ɓuure heɗe fiɗi sen eyyi mboɗo waɗanno tourné kono joni ne wayno komi nannguɗo frein waɗa koye oto kono ne moƴƴe neɗɗo kala meccal ngal joguiɗa sa rulli ha ɓooyi wat frein kaaƴe daroɗa ƴeewa holko gonɗa e dow muɗum rem peccen tampinimi hay guesa sa remi jalli fuɗa jalli wasa fudde moƴƴani guesa saka e aade min tawi min mbawa yaade min darto hande oɗo sako min leeliɓe galleji amen tan min ko sukaɓe no pamirta
ɗum ɗon hokku yimɓe daande ɓernde nde seeɗa après mataw mi waynota ko mi waɗano ɗo Dawru Moussa Diama Dawru Moussa Diama nanganam mayel ar on calminama rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe goto mon kala ɗo woni eɗo woniri yo jaam jogo en yo jaam jogo leñol meɗen fulɓe yo Allah wallu en walla pulago ha yaara yesso nangodiren kaɓɓodiren wonen neɗɗo goto dentinen ɓerɗe meɗen ɗe jolten hujjaji men beele men keb fodde meɗen on jarama moƴƴere Allah jarama a jarama Fatim Samba Diop tigui min beltima Piddi TV fo e kaɓirɗe mum beltima ɗum noon en jetti Allah e nelaɗo muɗum kadi ganduɗa dokkuɗen ha mbawɗen joɗade ɗo joddade Fatim Samba Diop ko noon tigui noon jettiranmi joom suudam ganduɗa ñamtuɗum hande ha yooɗi woni debbo Souleymane Sarr woni biyeteɗo Haby Gueye Souleymane Sarr somi haali ko e Madina Gounass jettita jaw makko Yaya Sarr ɗum noon en calmini ganduɗa bandiraɓe foof sen gueɗen limta mawniraɓe foof en mbawa calminade ɗum foof en mbaɗe juuɗe Souleymane Sarr nde salminanten bandiraɓe foof ɗum noon to ganduɗa golle joɗɗe imasuji joɗɗi ɗi jeeton ɗi heeɗenen toon ko Samba Gueye ndey Fatou Masile Thiat walo ko ɓen tigui keɗenen hen ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe ko ɗon tigui baynortoɗen ha saka goɗɗo so Allah o ñaawi inchallah